on calminama yeɓiyankoɓe Pindi TV ha tengte Pindi Média yewta men wiyetende hono lewlewal communication en jetti goomu lewlewal communication en jarnimama ɓe omo ganduɗa kañum woni Ousmane Makka Ly mo Dumga Hamme Amadou Ly mo Mboyo Abou Ndiaye mo Medina Gounass Hammat Ali Thiam mo Mbolo Ali Sidi yantude mo ganduɗa kañum woni Alaji Abou Gaye mo Wocci musidɗo mon sahil mon Abou Samba Diop mo cuuɗi meɗen Nguyi salminde bandiraɓe jokkiɓe lewal communication suka hene mawɗo debbo hene gorko e yettude kadi mo ganduɗa ko Abou Sy gorko mo tuddude bango hartallo mboɗo andi wonno ko diwan Damga o gam waɗede conférence non lewal communication a yettama juwama jarnama dande mum e golle mum juɓɓude e baɗɗe fayida no fewi no fewi no fewi en garta yewtere men nde ɗo Alaji Abou Gaye eɗen gandi talata jawtuɗo ko janoɗo jultoyde ñaaguima ko waɗa ko duwa ko yo Allah jabanen hen en jetti Aliou Ly to banggue koɗo galle toka ko adi fof calmina bandiraɓe tokara Allah jarama en calmini bandiraɓe e weltanade ɗumen e ñagade yaafuya e yontere yawtude nde wasde en tawede kono kadi gila gartuɗen en gona artiɓe tan e cellal won ŋakkere nde gonduɗen wasata ni feeña e haala meɗen kono ko jarnade yimɓeɓe tan e yettude ɗumen e wiide ɗumen bisimilla mabɓe e yewtere mabɓe yewtere meɗen yewtere nde gajorɗen wadde e kala saaha taw ko yewtere lewlowol communication e wiide bandiraɓe bisimilla mabɓe e yewtere nde yo Allah rokku en noon wawde haalde ko ene nane e ko ene faame kamɓene kadi yo Allah rokkuɓe wawde jogade noppi e hakkillaji nanirɗe e paamirɗe tokara eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe e yewtere nde jarama toka ko addi fof Sénégal no finiri suna mawde wona fitande woto rutte e jomum no wawi wona goto woni mo sellani kono daraja neɗɗo tolni foof e gandal mum ko noon gueɗe mum caktorto mawɗo Amal Mokhtar Mbow ruttima e jomum ko janggo wurnete Sallah lamɗo jaaɓi gorko mo duuɓi temedere duuɓi tati Amadou Mokhtar Mbow woni cuɓaɗo suudu sarɗiji Amadou Mokhtar Mbow ma gadɗo liste député ji ɗi ganduɗa ko député ji hanki guila 62 ha 63 ha 68 ɓeten député ji hanki ɗi eɗi hande ɗi holno ɗi mbayi Amadou Mokhtar Mbow jeyama hen woni jagoɗo kaltanaɗo ko fate jangde ko ɓuuri mawnude darajuji makko ko wonde ɓalejo gardiɗo ko wiyete ko hono UNESCO ɗum ko teddugal magal no fewi no fewi no fewi ko wona ɗum ko neɗɗo teskata to banggue dawgol hay ko fate e consensus batnoɗo ɗo komo Macky Sall wanno ko fate rende leydi ndi banggue dawgol ko kanko ɗowanno golle ɗe yo Allah yumama yafamo hanoma aljanna kanko e mayɓe julɓe kala yalla wat ton foftade makko toka so Allah lamɗo jaaɓi ma en kala ko fate kaɗo laalde jiitaka ndew ko hay tan ha joofi ɗo e Dakar capantati ɓanduna hen ɗi gondani e wonki fayɗi bandiraɓe saabu lanaka temedere capanɗe joyi neɗɗo jano ko toon to Mbuur ka eɗen gandi wolno ɗum wayi hande o toka ko addi foof aɗa men yettade dawgol landaji ɗi cettugol landaji ɗi cuɓogol suudu sarɗiji ndum a yiyat hande yimɓe ne jooɗe ceenal ɗo Mbuur ɗo ene ubba mayɓe ene jaltina yooliɓe sappo pompier ene jaltina jeeya jooɗiɓe ne ceppini ina paadi jogoɓe yaade ina paadi ko jogoɓe naade e laaɗe ina bersi kalisaji men ene jooɗi ko ɓuuri yominade e kaɗo laana ko gorko goto e joom suudu mum cowiɗo e suwa e muɗum nayo kala ne gonno e laana he beele ɓe ruttiɓe walla ala ha joni toka Sénégal nayɓe ne goya ɗanle ɗe deƴƴani e tokara no mbiɗa ni ko adi foof ko duwanade rendo meɗen rendo Sénégal naaɓe wonande duttugol hono mawɗo Amadou Mokhtar Mbow no mbiɗa ni duuɓi temedere e tati kanko Amadou Mokhtar Mbow woni ɓalejo gaɗiɗo ardade fedde wiyetende UNESCO nde ɗum ɗon noon koye hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ha hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi kanko Amadou Mokhtar Mbow o ardinomo ngal ɗon dental tene kadi o golli hen golle baɗɗe fayida kadi o wonino jagorɗo leydi Sénégal kalfinaɗo ko fati e jangde yimɓe foof teskima darde makko e gonka makko e gollal makko e hakkillantagal makko e newuya makko ha saabi leydi Sénégal
teski e makko ɗum e laamu Macky Sall ɓe innirimo duɗal jaaɓi hattirde gongal joom ñaaƴo ngal ɓe mbiyata université Amadou Mohtar Mbow gongal toon to joom ñaaƴo to en e udditugol ngol ko ɓesgu makko kañum arno tawtorede udditugol ngol e nder oɗon université ene waɗi ko wiyete bibliothèque ko nde ɗon deftordu ko kanko Amadou Mohtar Mbow e ɓesgu makko gaddi ndondi nduɗon deftordu ko kamɓe jogoto ɗum kamɓe gaddata defte kamɓe mbaɗata hen fof ha timma ɗum ɗon ko yettere Allah no fewi e yettandemo Allah e darde makko wonde fayida tigi tigi ɗum noon eɗen duwono dendagal ɓesgu Sénégal naaɓe e kuuɓal e leyɗele Afrique e leyɗele jeeyaɗe e UNESCO fof sababude duttugol oɗo jeeyaɗo Allah ko heddi ko tokara ko addi fof kadi ko ruttude duwaw e mawɗo meɗen mo gandanɗa hoore maɗa en jaranoma ɗum woni jaltaɓe Thiam Mamadou Djiby to woccito en kankone eɗen dutta duwaw e dendagal bandiraɓe meɗen arnoɓe hawridde e nde ɗo wirwirde warnoɓe dowuji ɓatakiji e inde galle Thiamɓe no worno walalde wocci siwre dungel kamɓe fof eɗen dutta hen bandiraɓe duwaw kamɓe duynoɓe yo Allah windanɓe ɗiɗon baraji kono noon kadi e mawni meɗen hono capitaine Niang Harouna Mamadou mo ganduɗa kañum ne gollino golle tiɗɗe e laamu Mauritanie jeenoɗo e comité militaire de salut national gardinoɗo caate kewɗe e nder leydi Mauritanie kañumne kadi kawrunoɗo e ladial e balɗe jawtuɗe e galle aramnaɓe e kuuɓal e inde mawni meɗen Oumar Niang kañumne kadi ene rutta hen dendagal bandiraɓe e hono Léo Niang dendagal bandiraɓe arnoɓe hawridde e ndeɗo wirwirde mbaɗi téléphone ngaji muɗumen bindi ɓatakeji e ko nandi hen gam duwanade nguɗo ɓesgu e kanko oɗo capitaine Niang Harouna Mamadou eɗen mbiya ɓeɗonne kadi yo Allah windan ɗumen baraji podaɗi hen ɗi ko wona ɗum ko e ɗo kikiɗe hanki eɗen jara bani meɗen debbo hono nenne Diallo ko ɓi Abdoul Dali Diallo no sankiɗo henne e Dakar ko hande woni wirwirde nde e oɗo kikiɗe mo gonɗen toon to Bamule Thiaroye to en wadde eɗen duwono hen dendagal ɓesgu walalde rewo e worgo ɓesgu Abdoul Dadi e kuuɓal kamɓe foof ne kadi eɗen duwonoɓe e nde ɗo ustare ko wona ɗum ko so tawi en garti eno mbiɗa ni e kaɗo laana mbaynino ko guila ñande 12 lewru septembre toon to Mbour to en ene jolni 150 innama aade laana ka yiita hande o walla ñalawma hanki o woni altine o ɗon ɗo 49 kilométre tawi ɗo woɗɗani mammel ɗo henna te laana ka ko hulɓini hen e ko hawni hen ko kamɓe awoɓe nde ɓe jii laana ka ɓe jii yimɓeɓe no jowridi e nder laana ka ɓe kuli yettade ɗo ɓe kuli yettade ɗo henna woni ɓe noddi marine mo port Dakar ɓen kañumen gari notiti hen nde gari nde jiiɗuma ɗum no sifori ni mbi laana ka hoto joofori ɓe nangi laana ka nder toon heddi noon kamɓe e koye mabɓe eɓe ƴeewa yimɓeɓe nde wonde yimɓeɓe ko silkitiɓe aɗa yiya ɓandu taw wondani e koyɗe walla wondani e juuɗe walla ko nandi hen wonti ko eɓe ɗakkodirɗa ɗum ɓe ƴeewa goto foof e tergal gummigal e muɗum ɓe ƴeewa renditinde ɗeɗon terɗe ɓe cawa joomum haaɓe gayni ɓe mbaɗi ɗumen emballé ndeɓe puɗɗi ƴeŋtinde ɗumen to kada ko mbiɗa ko na waɗi hen ɓesgu gandanɗa hoore maɗa ko gorko e debbo muɗum debbo ene yaara e lebbi jeeɗiɗi ko cowiɗo ɓiɓɓe muɗum nayo no mbiɗa ni heddi ko ɗum ɗo holko rokkata yimɓe walla holko foti wonde hen darde yimɓeɓe saabu no mbiɗa ni ñande foof mayɓe ene lime yimɓe ene coppine e dande maayo ene jiiya laaɗe ene ƴeŋta laaɗe ɗe gartata ko mayɗe aɗa yiya cawli yimɓe e ɗiɗo baguiji daneji ene ƴeŋtine kono haɗani ɓen ene coppini ene mbakki sakkosaji muɗumen ene paadi laana gotka ha tera kañumen ne jola ne jaaha ɗum ɗo holko ɗum firti tene kadi to banggue dawriyankoɓe en nanani haala mabɓe e nder hen taw ko haala titka porka artirde hakkillaji jomumen woni goto foof haalata koko fati e dawrugol ɓuri noon ñiŋede hen e felede hen koto banggue laamu leydi Sénégal to banggue laamu leydi Sénégal en ji jagoɗo kalfinal ko fewti e gueɗe sukaɓe kañum e coftal ɓalli eko abbi hen to banggue jagorgal kalfinalgal ko fati e faabu e jokkodiral to banggue jagorgal kalfinalgal ko fati e golle e gollinde to banggue DER to banggue hay goto e mabɓe ala ko nanɗen koɓe mbaɗi ko hollirta wonde ko foti jaggude ɓeɗo sukaɓe haɗa ɗumen yaade en nanani en jiyani goto mabɓe fof nana arti e lobbudu muɗum way kono gueɗe ɗe koko diwti juuɗe ni te kamɓe ko kamɓe kalanno ko kamɓe mbiyanno
sukaaɓe ɓe alay sago ɓe njaha sabu ɓe dañani ko joƴƴini ɓe kono noon so tawi en teskitima e nder ɗiɗo lebbi 6 cakkiriɗi way kono hunde nde ɗo wonno adane ɗo koko ɓurti ɗon Espagne ɓeti ɗum koko ɓeydi to banggue yimɓe ɓe no jarata ni to banggue mayɓe ɓe koko ɓeydi woni ko ɓeydi ɗum so tawi en ƴeewi hanke ANSD ɓe kolliri wonde tuggude e lewru avril faade lewru juin leydi Sénégal to banggue somoruji ɓeydima toɓɓe tati firti ko 3% ɓeydi to banggue chômage ɗum ɗon hollirta tan ko to banggue golle sukaɓe joguinoɗe golle ɗe koko dartiɓe natti jogade golle waɗannoɓe hen ko fati e mine bara maçon en ndi to banggue secteur bâtiment koko darti waɗannoɓe hen ko fati e maçonnerie koko darti waɗannoɓe hen ko fati e mulgo birkaji koko darti saabu sa muudi birkaji a ala coodowo ma muul a muulata yeeyannoɓe ciment natti yeyde yeeyannoɓe jamɗe natti yeyde yeeyannoɓe béton natti yeyde addotinoɓe ceenal ene jeeya natti yeyde holko waɗi ɗum ko secteur oɗon fof koko dari wadde noon jomumen ɗum ɗon so tawi darima jomum finata subaka ronka dañde hay buu sappo ko soodi mburu ko nattini e ɓandu muɗum alay saago sakkat feere nde kañum yiyat tan ko ɗum ɗo ɓuuri tawde mi haɗama ɗum gayna yomi ƴeew risque mi tanta sens mi waɗa ko pulaar wiyata ko yo Allah rokkam e yo Allah dandam yadata eyyi ɗum ɗon noon mi ƴetta risque yaade ƴewde so tawi mami dañoy goɗɗum ko cuurorima ɗum ɗon noon ko responsabilité mawɗo to banggue laamu ngu ko laamu ngu ko kañum foti uddide dame ɗe yoɓe goppu secteur bâtiment o yo yah ɓe continue e loskoji ɗiɓe mbaɗata ɗi saabu kamɓe ɓe gari ko wiide wonde eɓe ndiwta somoragal eɓe usta wasde jogade golle eɓe ɓeyda golle kono noon so tawi ƴeewama ɓe ɓeydi ko somoragal ɓe dartini ko golle ɓe ɓeydi ko basal yeru mo dokketen hen so tawi en ƴeewi hande o yimɓe ɓe noon maɓe mbi wonde Abou Gaydé hande ñiiƴe kesi jogui aha waɗi ɗum ko Hadja Binta Diallo eyyi eɗen duwanomo hen ɗum jinnomi haal ɗum waɗi alay saago jaleɗe kewat mosoji ɗi kewat ɗum jinnomi haalde eyyi Binta Diallo kanko kadi minen ko Diallo min gondi wadde so wadde baba kanko min jagata donc ɗum ɗon so tawi en ƴeewi ko ɗum saɗede mawde wonande to banggue laamu ngu woowi ko ɓe mbaɗa feere golle ɓe ɓeyde ɗumen kono gila ɓe gari golle ɗe kala hen ko dartaki koko ussi firti ko somoragal ngal koko ɓeydi wadde noon alay saago sukaɓe ɓe duuɓi 40 fayi 15 gummoto daro ɓeɗon goni koye ƴiƴam kesam ko ƴiƴam gulɗam jaw mbiyata kañumen tolni tan koye saaha dañal so tawi dañani moƴƴani e muɗumen tolni koye saaha yoltude hujjaji tolni koye saaha wadde feere daranade galleji muɗumen heɓɓito jinnaɓe muɗumen kono noon de min de hono ɗeɗo daawe no ɗum yarata ni ko hunde nde gandanɗa hoorema Tokar e ɗum hulɓini no fewi e ɗum hulɓini ko hunde noon fonde jurni hedde tigui rigui a jarama Tokar hande jaagoɗo kalfinaɗo nder leydi ndi e kalfinaɗo ko fate koninkoɓe eɓene jooɗi gam miccade holpeje kono Tokar jewte men jawtude wonko kalɗa ɗo e sahande ɓe jiigat ɗo président Macky Sall nde mbiɗa wonɓe ganduɗa ñamlima kalis dea jeehi ɗanni jeehi won liggotoɓe goppi ligguey mumen jeehi imaɓe babaɓe ne balla ne yaaha mais cikkuɗa beele secteur bâtiment o so artani woni ɗo wonno ɗo ɗum ne wawi hadde yimɓeɓe ɗannade fawade no mbiɗa ni neɗɗo ñamlo kalis wiye liggo 1,6 weyi tan ko ɗannade e poti haalde kono to koye habtade ɗanngal ngal weeɓani e kala laamu noon a yaroɓe ɗoɓe kala mbaɗo campagne wona paɗen koye législatif maɓe mbi maɓe guittu ɗanle ɗe maɓe mbi maɓe gaddu golle suwaɓe maɓe mbi maɓe ustu cogguji kono men beele ne weeɓa ɗum kam kala baɗiɗo ɗum campagne yo andu heɓorani dañde ko kalnuɗen ko eɗen keddi hen ha e ñallugue hande gue hay laamu gotu wawa e nder aduna o hande o hadde ko wiyete ɗanle ɗe ndewani lawol wonkoɓe kalata ɓe mbiya wonde jomumen to banggue visa ji ɗi ko ɗum addani ɗum sadde ko ɗum waɗi yimɓeɓe ene jaaha e laaɗe visa hay so wiyamnama min ko min jeeyi leydam ko min rokkata jamiroje natowo e gallam wona an kay aɗa impose am e wiide wonde alay saago ma kaari en naata galle ma te naatoɓe gallam ɓe mi andita ɗumen neɗɗo so tawi ene naata e gallam alay saago waynotomi tawde komi cokɗo damal ma wayno kam fugga
mi wiya ɗum holi an wiya ko min kaari mi udditan ɗum damal naata kono so tawi diwi galle han nanguitum ɗum ko gujjo walla ko agresseur heddi ko ɗum haɗata yimɓe ɓe jooɗade addanta ɗumen jooɗade haɗata ɗumen yaade visa ji ɗi webde nde rewde ɗo foti rewede ɗo ɗum haydara ala ko nafata ko mbinomi ko hay laamu goto wawa arde jooɗo gueɗe tati wiya ene wawi ñawdude ɗumen abadan wawa gollinde sukaɓe goto fof yo dañ golle hay goto wawa ɗum hadde yimɓeɓe ɗannade ɗanle ɗe ndewani lawol hay goto wawa ɗum hadde togara yimɓeɓe hande o wiide goto fof yo dañ cellal muɗum no yiɗirni hay goto wawa ɗum e accident ji auto ji ɗi kam hankkandi ko gam yejjitama hankkandi accident ji auto ji ɗi ko maayi e laade ko ɓuuri hewde togara e auto ji eyi jiɗi wiide ko ɗum yejjitama sabude laaɗe mbaɗi kono ha joni ene jokki laaɗe ɗe wadde accident ji ɗi nana mbaɗa ko gonga accident ji ɗi nana mbaɗa saabu hanki tan won accident wona goto accident ɗiɗi mbaɗi accident ɗiɗi mbaɗi oya ko pittal tati keddi hen oya ko neɗɗo goto maayi hen kono noon haalaka e kadi to banggue radio ji ɗi to banggue débat ji ɗi alay saago animateur en ɓe ballodira e yimɓeɓe ƴewde artude hakkillaji muɗumen ƴewde e wallude ɗumen ko ene addana ɗumen joƴƴi jooɗade ɓe mbasa encouragé ɗumen e yaadu ndu mi haalino ɗum tene kadi komi kalto komi jokkowone kadi e haaltude ɗum neɗɗo yo andu ko foti wadde nde foti wadde ɗo foti wadde no foti waɗirde taw wonantamo felore addantamo ayiba addantamo hen caɗele hay goto wawa finde subaka wiya ko alay saago ma daña ala so tawi wonti ko alay saago ma daña jomum wujjata fenata kadi neɗɗo fof yo andu dañal muɗum yo fote yidde muɗum yidde maɗa yo fot e dañal maɗa dañanmi ko bus sappo mi yiiɗa yomi dañ wutta jarowo ujunnaje nogas wawa gasde dépense uji ɗi kañumen ɓuuri yimɓeɓe hewde togara ƴeew hande o to banggue kewuji kewoji ɗi yontere fof arde kala weekend samedi o dimanche o ko kume ko mariage uji ko diineji nana ha debbo goto wiya wonde e ñalawma goto yo ɓorno ɓornule 5 togara ɓornule 5 e nder ñalawma goto kala hen ɓornugal ngal ɓornotoɗa ko famɗi foof kam ko ujunnaje 10 togara hol bawɗo dañande ɗum ɗo ngaalu comci subaka comci gottoɗi comci ɓortoɗe kikiɗe comci carruɗe hirande fof jiida fof jiida tene kadi wona an tan goto wona jombajo o tan jombajo o sehilaɓe muɗum damboɓe mum rewoɓe muɗum e fof muɗumen goto hen fof ko cotisation ngaji ñanden mi jooɗi ɓiyam debbo yeehi vacance no ummi dar yeehi wuuro yeehi walalde vacance yetti tan dañani hay yontere wi baba emin paye mariage komin waɗoɓe hôtesse aji mbimi wona ɗum nawma vacance de artir hakkille maɗa woƴimi koko ñamɗon e ko jarɗon woƴimi kono jangguirɗa kono wona yaade aɗa natoya e hôtesse aji min nannanima hay hôtesse goto woƴimi ko hooram yumma ko nanino kan haala toga hay so nanino ko wawi hen ala ko noon mbami toga wat sese toga togara min ko noon mbami toga ummade digal ha juma ɓen poorde togara ay rewɓeɓe koɓe poori ko foof ene joguiɓe ɓe poori e dow muɗumen hunde foof jomum kono nanguirɗa ɗum ko dokkuɗa ɗum eno tottirɗa ɗum ene neruɗa ɗum e hoore maɗa ko ɗum tan woni ko jagguirtuma so jomum andi saɗa jogui a tottat ɗum sa ala a jooɗoto so jomum andi ɗum han tampintama woni bone foof ko dañde wiya ene suuɗa woni boñde foof ko dañde wiya ene haɗa so ɗum ɗon ala tan jomum on pamodirtu ɗum ɗon noon ɗiɗo dépense uji ene jeeya e caɗele hande gurdam rendo meɗen joguimi lewru ko ujunnaje 10 joguimi ko rewɓe tato debbo fof ene yiiɗi hen double lit leeso foof ensemble muɗum leeso coiffeuse armoire 6 battant walla 8 battant toga a nawli noon naɗon togara ɗum ɗon so tawi ƴeewama anda nawligo a suusa togara mi naati e nawligo ala lewla communication ɗo wono mi naati e nawligo goto naati ala wona goto kay ala ɓe keeɓino ɗiɗo kay ala ɓe goni tato ni Hamma Thiam nan toon Abou Ndiaye nan toon Abou Sy nan toon Abou Sy nan ɗon i ɗon ana nan ɗon i togar ɗum kay machallah e wadde mbaɗe fe tawno eyyi donc aɗa andi so tawi a ƴeewi dépense uji ɗi ne keewi dépense uji ɗi ne keewi dañal ngal yettaki ɗon aɗa andi sinno neɗɗo haatno tan
koye min mi hersata ɓornade wutta goto laaɓi tati e yontere so tawi yimɓe mbaɗi ɗum tan caɗele ɗe ussoto kono noon visibilité hande o ko ɗum tampini yimɓe ay hande o oɗo wutti mi ɓornima ɗum oɗo a ɓornima ɗum ɗo hande janggo sen garti tan sa ɓornitimo oɗo wutti ma won mbiɗi jam Abou Diop kam meta ala cum mi wultine o noon duuɓi joyi joni ko Abdoul Mbaye mbeɗa heewi haalde yimɓe noon maɓe tesko no fewi mboɗo haala Abdoul Mbaye ancien premier ministre ma haw hokko jokkodirima e makko ko banggue jewte géopolitique humpitade naggam tan min dendi jiyande oɗo wutti koye wutteji makko jeeya wutte guiɗiɗo em duuɓi joyi joni hitande foof on wutti mo joguinimi kanko e Amadou Diop omo yooɗi ɗum noon omo yodde ɗum noon mboɗo andi paaɗen koye musidɓe Aboubou kanko no wiya on puɗɗoto seesa ha ɓooya tan mbaɗon toga gomɗon piide cabbi min kam hande mboɗo jogui ɗo ɓoldu mawdu mboɗo mofti ko hen paami bisimilla eyyi kono ko adi ɗum eɗen jetta Mamadou Ablaye Diallo mo Agnam Godo to Italie jettimo jarnimamamo jetto joguiɗo fuɗɗima ala ɗo haali kono ko mbiɗa ko sa fof mbiya ko min jiiɗa gulti noon en keeɓi neldal wutte makko jahama eɗen jetta Tenowo Diallo mo ganduɗa ko wiyete ko ñotirgal mum inde ɗum ko ceerno Mouhamadou Saydou mo Madina Gounass kañum heewi kañum no ñootanden ɗum noon fof ko balle tan yo Allah teddinɓe koɓe moƴƴuɓe koɓe tedduɓe en jettiɓe jarnimama ɓe jetti Mamadou Ba Boɗejo ɓokki sabunde sahaji mbaye Djiby Sow ko nandi hen to kadi haade paaden koye politique goto fof ne jogui weddere muɗum no mofti ko adi ɗum noon mbiyen ɗum ɗo ko Moussa Ousmane Dombo addi ɗo Moussa Ousmane Dombo addi ɗum ɗo ko haalno e bandiraɓe gam foftindeɓe kanko wonata Fouta ɓe noon ga hebdemo ɓe cohli leɗɗe makko noon leɗɗe pewnama guilay leɗɗe émoyit guilay leɗɗe sitti e guilay ko ɓeydata goyagu guila e ɓuubi wutto en ɗaɗi muusoji e koyɗe ko nandi hen bandiraɓe ene gandi ɓe ganda fewnama kadi nane winda e pulaar holno hutorte goɗɗe nan toon ha heewi ɓe ganda ɗum gueɗal koddigal ngal to kay ko bandiraɓe men heɗiyankoɓe Pinde TV to banggue radio ngo heɗiyankoɓe Pinde TV heɗiyankoɓe timmuɓe tedduɓe kamɓe muuli ɗeɗo carte ɗum ɗo ko ujunere kartal wonɗo ɓe neldi ga keddiɗe eɓen toon jogui wadde dente no ɓe mbaɗano adani gam wallidde haalirde nde eɗen jettaɓe eɗen jarnoɓe baɗɗo miijo ngo noon addi carte waɗi kaalisu mum koko wonodira ene ñagoyde saabi Allah hoto inde muɗum haale en etima en donki kono en jaɓanimo ɗum o winde gas foof yo haalane ene wadde wonɓe ganduɗa guila lan 2012 e dow inde Moctar Ali Sy mawɗo heɗiyankoɓeɓe ma gatta inde mabɓe kamɓe waɗɓe ngal ɗo dental eɗen jettaɓe eɗen jarnoɓe jetto joɗiɗo fuɗɗima ala ɗo haadi en jaltini ɗum ñanden ɗum noon ma yetto yimɓeɓe ɓena namno radio ngo waɗama jewte no fewi kadi radio wawi télé fof ko gotum ko Pinde Média tan wadde so tawi yimɓe radio ngo gollima ɗeɗo golle yimɓe télé ɓen ne jogui hen gueɗal ASAɓe kolleɓe teddinira ɗum ko wona ɗum ko to gandi paɗen koye Sénégal 1960 faade joni ko wiyete ko motion de censure hayso wonde endanone ina endene dañano no foti dañirde ni hayto foti yetta ɗo sona hakkude Senghor e Mamadou Dia jaggi ɗum soki ɗum kuule mbayla kono ko wiyete ko hono fusde assemblée nationale guila 60 meeɗani wadde waɗi ngol ɗo lawol Sidi Sy eɗen jettamo o jeeya ko daabi e mayga e makko wonko haali ko ɗum gonga so tawi député ji hankiɗiɗe hande ɗi eɓe ganduno ɓeno gorno son jiiɗi fusde assemblée on caktanta ɗum ɓe mbadda toon ɓe ko deƴƴude ha yetto puson kono wiide so kaari ari ina jogo e wadde Sonko ne jogo e wadde déclaration politique générale mamin mbaɗa motion de censure mawɗo leydi ne jogui weddere kañumne fusde assemblée en jetti Halimata Diane ɓe kaali hen assemblée fusama en daɓɓa tan toka paaɗen ko toɓɓe ne jogo e waɗede pusu ngu heewi coowo heewi Dakar ɗanta ko jamma ñalawma ɓe mballata ko yaade ɓeɗon jaaha e wilaɓe ɓeɗon jaaha e sernaɓe ɓeɗon jaaha e yimɓe mumen ko lawol hande o ɗum jiiɓima ha jiiba ndu hande mawni beele cikkuɗa le janggal raɓɓiɗani e sen garte dente coalition ngaji jaadoji ɗi holko jogoɗa haalde hen lajal ngal taw e tokara aɗa andi ko adi foof wonko ene wiye wonde to banggue pusgol assemblée nationale ɓe mbaɗi ko potani wadde ɓeɗo ko kañumen mbima mbaɗir ni wonde mamin mbaɗ motion de censure hadde motion de censure wonko addi motion de censure ko gonɗo porte parole du gouvernement
a faami de jeyaɗo e laamu Bassirou Diomaye Faye ko kañum adi yaltinde ko wiyete motion de censure ɗum kay wona opposition rutti kadi ko kamɓe gadi darade ɓe mbi opposition waɗani ko hulɓe deedi holbid noon wona Ousmane Sonko kañum woni opposition ala ko hulɓe deedi ɗum ɗo holko firti ko guirbade ɗumen président de la république winoɗo opposition ma wat motion de censure e wasde ɗum wadde fof ko pusowo suudu sarɗiji ndu pusgol suudu sarɗiji noon wona tan opposition o fiyata hay yimɓe makko o fiyori ɗumen e nder hen heddi noon ko hande o ɗum ɗon fof waɗama wonko hucca ladial ngal ɓe mbina raɓɓiɗi ala raɓɓiɗani ladial ngal raɓɓiɗi ko baɗono Abougay mo ala kumpa e to banggue dawrugol kono kamɓe dawriyankoɓe eɓe gandi ladial ngal wona ko raɓɓiɗi saabu koko dotta wiya koye balɗe 60 ha balɗe 90 emo ala ngalu ko dépôt ji ɗi balɗe naggam yato casier de judiciaire photocopie d'identité e ɗum ɗon fof wona gueɗe cattuɗe ɗe gandanɗa hoore ma neɗɗo ene wawi ɗum dañde taw ko e nder ñalawma goto walla e nder balɗe ɗiɗi heddo ko kamɓe ɓeeɗo wonɓe ɗo henna ɓe wonnoɓe assemblée nationale parti ji politique ɗi goto maɓɓe fof koko heblino gila le 2 avril walla gila le 24 mars nde élection ngaji mbaɗi wiya wonde Bassirou Diomaye Faye gagnima élection ngaji ɗi goto maɓɓe fof koko jottorino suudu sarɗiji ndi koko fusete élection ngaji koko battere ɗum waɗi gila nden koɓe hebliɓe hay kala e maɓɓe biyeteɗo ɗo heblaki wona gonko wasde andude addantuma wiide wonde ɓe keblaki kono hay goto maɓɓe bettaka eyyi goto maɓɓe fof koko dari heddi ko hande o coalition ngaji jibinama dente ko pulaar wiyata ko so tawi goto fof wiyama yo ruttoto ummino kuɓeji fof duttoto ko doorumaji ɗum woni ko woni hande ko Ablaye Wade nde jooɗi e laamu wi wonde ko ɗo henna e duuɓi naggam ko libéral en jogoto pouvoir o duuɓi capannayyi o happuno nde ummi nde ko Macky Sall jokki o waɗi duuɓi 12 Macky Sall ari waɗi duuɓi 12 woni duuɓi 24 kam eɗen gandi ɓuri feccere ko wino ko joni noon ko kamɓe duttodiri e koye mabɓe Macky lurtima to libéral en nodditi PDS nodditi rewmi nodditi woɗɓe e woɗɓe kono noon ɗum ɗon fof e wadi hay sinno tawi PDS wiyeteɓe PDS authentique fuɗɗodinoɓe Ablaye Wade ɓe ɓen jaɓani notoyade Macky Sall kono noon wiyeteɓe génération concret ɓe Karim Wade winoɓe hanki ay politique togar mi wima wonde komo anda politique wiyata politique ene waɗi jamfaji komo anda politique wiyata wonde kaari betti kam e politique kono politique won tan koye muɗum tan woni ala foɗo wawi dañede banggue goɗɗo mi haalino ɗum ɗo mbimi neɗɗo fina subaka goto nagga ɓiye wara ɗum janggo e jaam gonti ɗon tawi koto banggue ladde daw mbaɗana ɗum campagne ko politique tan wawi joɗade serde jiiduɓe yumma e baaba serde ɓiɗɗo e bamum politique tan wawi adde renditina ɓe gandanɗa hoore maɗa goto mumen fof wara ni keddiɗon ɓiɗɗo politique tan wawi sendude ɓe gandanɗa hoore maɗa goto fof inniri goɗɗo on ɓiɗɗo politique tan wawi ɗum yeeru tan mo dokketen e élection ngaji présidentiel ɗiɗo ɓennuɗi holko Sénégal naaɓe mbaɗirno sanctionné Macky Sall walla Amadou Ba wona ɓe mbino wonde ko e Macky Sall ko kañum haɗi Karim wadda jeede élection ngaji gila 2012 faade ñallal ngal hannde protocole rebos haalam ko kamɓe kaali wonde ko Amadou Ba ko kañum corrompi juge uji ha Karim wadda wasi jeede e sumgoji Macky Sall nde Amadou Ba yahata e élection ngaji kamɓe ɓeeɗo PDS naɓe wiyeteɓe génération du concret holtoɓe payi ɓe nanguiranoyi ko Bassirou Diomaye Faye hande o ɓe certe muɗum kamɓe génération du concret holko serniɓe ɓe certi cikkuɗa ɓe certi ala tawde kay ɓe mbawi yaade ɓe mbi wonde koye Macky Sall ɓe jaadata ko kamɓe Macky Sall ko kamɓe ndentiti kamɓe jaadata ɗum koye hankkadi ko haala maɓɓe tan tugni hakkude génération de concret e Pastef e président Macky Sall haalnoma to Dubaï wonko haaldata wonko wonda a wi génération de concret wotana ko Pastef joni noon beele janggo so yeehi ha pooɗe ndu e waɗoyi Amadou Ba e opposition dañi doole jeehoyi wonti pooɗe ndu e hakkude maɓɓe e Pastef
ko yettando kan min wawi wasa wonde beela sikkani janggo génération de konko e gonnoɗo e Macky Sall beele ɓe jantata koye Amadou Ba walla ɓe jantata koye Pastef ɓe jantoto koye Pastef minde ko hakkillam jaggi so tawi tan woni poɗodiral Macky Sall oɗo génération de concret kamɓe fof ɓe patata koto Pastef heddi kay premier ministre kañum woni président parti Pastef wi wonde sohlani hay goto yo yaade muɗum ko parti muɗum tan yahata Pastef tan yahata no foti coalition ngaji ndenduno cosi ko wiyete mouvement Diomaye président premier ministre fusiɓe wiɓe wonde liste mo waɗata ko Pastef naɓe tan gonata hen président de la république o jaltoɗo e parti Pastef kono o jaaɓi o heddima hen woni kay ko ɓe ngalaɗo kucci ngalaɗo payi hay représentant goto ngala so wona ko ɗemɗe muɗumen tan jogui ene kucci e téléji e radio ji ko wayno Mamadou Lamine Diallo en tekki jiilotoɗo mbambi mbi wonde kañumen mbaɗirta soutenir ko Pastef mbiɗo sohlanima holko mbatta ɗum soutenir mi sohlanima sa yii a dañata teddugal a dañata wune a dañata martaba jooɗo ganda ko Allah hadma kono mi wima mi sohlanima mbiya alay sago ko ma jaada yam ma ndewa yam kala ko heɓma hen ko an rokki hoore maɗa togara wonko welani hande oɗo jaara hen ɗo ayi wiyama Macky Sall coalition muɗum walla Ablaye Wade coalition muɗum mata ko hedde hitande en duuɓi ɗiɗi so heewi pusi Macky Sall Allah rokki ɗum fartange coalition muɗum ɓe jooɗima duuɓi 12 eɓe laami hande o so tawi mi ƴeewi mi yii hande o e titre uji journaux ji ɗi e mbaɗi Aminata Touré wi nanguiranta ko Ousmane Sonko aɗa andi kay politique ala ko wiyete hankkadi valeur ko kadi ko ɓe mbiyanno hanki miijo politique to banggue idéologie natti wadde toka gartan noon seeɗa jaafoɗa mi wiyata parti ka walla parti ka kono to banggue dawugol kawtal pelle suɓade président de la république ko goto tan wonata mais kawtal pelle suɓade député ji ceertuɗe landaji ɗi jiida tawa janggo a wawa ɗumen fotoyde ina adda saɗede ko heddi mbiyeten ko ɗum risque to banggue politique mais logique politique dañde député ɗi jeyanɗa hoorema jeeyaɗa lande ma sa yiɗi yewtude hunde jawtana ko ɗum nafanma ɗum ko kala parti meɗɗo laamade aduna o heddi noon ko yatawa aɗa hooli sa wiye a sohlani hay goto sona jeeyaɗo e ma aɗa wawi dañde ko poɗɗa dañde ko kono to banggue intérêt président de la république kawte yo cuɓa président goto e jii hay feccere waɗi caɗele so suwima député ji o député hande Aboubacar wen to o woni oga landa o woni oga landa janggo so tawi a tamaniɓe a wawde ko jiɗɗa wadde ko heddi ko pelle keddiɗe ɗe beele aɗa hooli hande pelle keddiɗe ɗe jaadani e mabɓe ɗe beele so tawi darima ndendi kañene koye mumen ina mbawi hadde ɓe dañde koɓe cohli ko sokara guila Sénégal heeɓi indépendance e temps Senghor kañum hono joguino majorité à l'Assemblée nationale kono noon wona socialiste uji ɓolɗi ɓe gonduno Abdou Diouf nde ari wona socialiste uji ɓoli wonduno to banggue majorité mo dañanno Assemblée nationale kono haɗani kala mandat ɓe gurda ha mandat gasa no togara jiida Ablaye Wadde nde ari no fatan ala togara o tampin hoorema togara warses ala jiida e warses tan an waɗi wiide jiida fattan hami jofta haadema wiide jiida hal Ablaye Wadde nde ari nde coalition muɗum ɓurno jiiɓade rendini ko socialiste uji rendini démocrate uji rendini communiste uji rendini foof kono haɗani ɓe jaggue majorité o fodde duuɓi 12 eɓe jaggi ɗum Macky Sall nde ari nde ko coalition ngaji dentuɗi jaggi majorité duuɓi 12 wona ɗum heddi ko aɗa andi so tawi a rendi e yimɓe a woni an tan tiɗɗo ñiiri ko min tan jogui konngol ko min tan waɗata sa dañi sagataɓe darotoɓe sara maɗa mbima wonde ala wona an tan waɗata ko mbaɗata ko alay saago waɗa kaldigal a suusata ɓen min de mi salaki ɓedde hoore muɗum kono ɓe jaawi ɓe goppanno ɓe jaaha élection ngaji ɗiɗo e coalition so tawi ɓe dañi majorité assemblée nationale ɓe ƴeewa ɗum ɗo noon waɗa he ko négocié guila élection ngaji ɗi cuwa wadde heddi ko hande o
min de mi yiyani hakkude hoodere raññere hay sinno ɓe jadanoma e coalition ngaji bawɗi wonde fof dañde ɓe majorité oɗo assemblée nationale payaɗo tugnade noon eko heewi ay sa ƴeewi hande o e nder 14 région gonɗi e nder leydi sénégal holtan ɗo jiyata hen hande o parti au pouvoir biyeteɗo wonde ene jogui ɗo neɗɗo jontaɗo tawi ko dariɗo bawɗo jaggandeɓe hono oɗo nokku ko ministre de la santé on a wi politique ala konngol Togara. a wi politique ala teddungal non togara a wi politique aɗan ko kalani ala wona diine aɗan ɗo tugni waylo waylo no wawi wodde aɗan ɗo mbasimi ala mbasimi koto banggue base politique base politique noon hade ko politique mbiɗa haalino nane togara aɗa andi to banggue base politique eyyi mi haali gila ñandin ni mbimi wonde ko hay leader goto hoto jottoro wonde ene waɗi maîtrisé base muɗum aɗa andi holko waɗi ɗum sukaɓe ne jogui ko mettiɓe an a wawa weltinde ɓe ɗum waɗi an mo wawa weltinde ɓe o a wawa dawnude ɓe ɗo ɓe dawata mais togara électorat sukaɓe o hande ko kamɓe mbayi laamuji ɗi togara ɗum noon ay tugnade e ɗum Eyyi. e électorat sukaɓe moɓe mbaɗi laamu ngu ko oɗon électorat woni gancuɗo laamu ngu mais joni noon joni ko woni yeeso daɗani guite wona ɗon ko kamɓe gattane coalition ngaji keddiɗi ɗi Samosa Kadde Barthélemy Dias ɗo ɗaminano ɗo yiyaka ɗon saabu Djiby Dieng wiyene heddi ko mintaji sappo e joyyi te ko yoga wartan gonɗen Sammo Kaddu yi holno jiiɗa darde mabɓe na nattudal mabɓe ko cikkuɗa e mbawi waylude koɓe mbawi dañde tokara ko haare woni ɗon haare nde aɗa andi ko holɓen hakkude Moustapha Sy mo pir e Ousmane Sonko mo Pastef Ousmane ko wi ko hay goto wona ha dow muɗum Abou tokara en jawti ɗon garten tokara hayde non garten ga ko tokara ɗum woni ko yahata ɗo hen ay ngal ɗo kawtal ay togara Togara. koto neɗɗo gotal moni police Non, yewtere non, men yimɓe ne kadi non. ala Ay ngal ɗo kawtal non gonmi koye arandema gonmi koye arandema non dawa kalden gonmi koye arandema non dawa kalden togara ala ay mi wima Barthélemy Dias so soynama oga banggue wona toon soynano wonnam on analyse kamɓe hakkude mabɓe yawti ko kamɓe koɓe gañi ko hakkude mabɓe ɗo mbawi yaade fof holko jiiɗa e mabɓe avantage koɓe jogo dañde ko mbasata nouvelle génération Amadou Ba en cuwa yettade tokara ɗum woni ko garantumami ay mbima wonde oɗo coalition dendinɗo parti ji jeeɗiɗi ko ɗaminɗa e mbawi waylude leydi ndi e koɓe jogo oɗo dañde ko coalition mbasata dendinɗo ɗiɗo parti ji jeeɗiɗi mbimami eyyi kamɓe fof eɓeni e nder atel eɓeni e nder atel mboɗo andi eyyi no wodi kamɓe ɓeeɗo yaaɓe ɗo ene banggue mabɓe ɓe mbimi ko Moustapha Sy woni mo ala e nder atel tawtoyɗe ɓe ga hen ɓe mbaɗi créé groupe mabɓe eyyi Samma Kaddu eyyi Samma Kaddu yi min de mbaɗa andi coalition ngaji baɗɗiɗi ɗi fof kala hen coalition e ɗiɗo élection ngaji paaɗi ma won koɓe dañi saabu ko mbimami ko haare woni ɗon haare wonde ɗon nde won mette kamɓe ɗeɓe ƴetti ɗeɗon mette woni ɗeɓe mbaɗirta campagne mette ɗe haysinno tawi wona mette mabɓe ko mette population de base o mais tokara homo ala mette Amadou Ba togara Amadou Ba ko waɗi politique Macky Sall ko waɗi hande coalition Idriss Seck ko nattunoɓe goto fof woni mette jogui tokara non a faama en mette ɗe mbiyatmi de wona mette hoore jomum jafoɗa wona mette neɗɗo o musidɗo ko minta joyi keddi joni wona mette neɗɗo o joni tokara an kala ko fulo inde pawɗa banggue goɗɗo wona ɗum jinnomi jinmi mbiyami joni gaccen toon nouvelle responsabilité mo Amadou Ba kono tokara aɗa andi ko jiɗmi widema wonde to banggue mette ɗe mbiyatmi ɗe wona mette Abou Gaye tan ala mbimam ko mette population o eyyi kono population de base o Moustapha ko Sy mette muɗumen ɓe ƴetti wona lowdi konngol ngol sen mbi joni nouvelle responsabilité en kaali inde nde wona ɗum jiɗɗen ko Amadou Ba ɗo tolnino hanke ɗo caggal présidentiel ko joguino ko beele koko ɓeydora walla koko heddi e hande pelle gonɗe arde makko ɗe e mumaji gawaji makko ɗi kono ɓuuri mantinade ko dewgal makko e PS e dewgal makko e AFP cikkuɗa ɗum ɗo so tawi ɓeydima ñiibde holno jiiɗa ɗum hakkude mabɓe e Pastef e hakkude mabɓe e landa mo Macky Sall waɗi o APR en kalani mbaɗi kongoye mabɓe mbaɗi ko ɗum namdi mabɓe toga e tokara ko ɗum woni ko jiɗmi widam min mbimam wonde to banggue ɗiɗo coalition ngaji baɗɗi kala hen coalition jaaɗo ma won ko dañi aɗa andi holko woni ɗum ɓuuri jogade avantage fof noon hande o ko Amadou Ba ene jogui avantage yeru mo dokkatmi han ko Amadou Ba élection ngaji jaltuɗi jogui ko 34%. Kadi yimɓeɓe omo heddi ɗum ha joni 34%. 34% o ha ɗo jaara hen ɗo tant que élection ngaji mbaɗani décompte waɗa wiya ko naggam o jogui firtaki taw bisimilla
e ko ari tawtimo ko ko ari tawtimo ko so tawi ɓe darima ɓe mbaɗani no ɓe mbanno e présidentiel aɗa présidentiel o aɗa andi togara mi haalino ɗo mbimami wonde Benno Bokk Yakar candidature Amadou Ba wona Macky Sall waɗi ɗum en paami ɗon waɗi ɗum ko Benno Bokk Yakar ko holɓen ko Aminata Mbengue Ndiaye Moustapha Niassen settini ɗum tan woni firnde wonde ko kalnomi to ko ɗum ɗo gonɗini ɗum gonɗini ko mbinomi wonde Amadou Ba wona candidat Macky Sall ko ala ko wawi hen ɗum wona jiɗɗo ɗon no laaɓi heddi ko hande o mbima wonde Amadou Ba ɓuuri jogade avantage numéro 1 to banggue ɗiɗo élection ngaji payaɗi 34% mo joguino o nan ɗon so tawi Aminata Mbengue Ndiaye socialiste uji darima ay force progrès darima beele ɓen ne jogui miltaji ha joni no mbano nden ni eɓe jogui tawa wonko sari de tokata wonko sari kono noon wonko rendi APR waɗi konngol e muɗum en keɗima président Macky Sall noddiɓe 16 Abdou Mbow haali o haalde mabɓe o jirguitiɓe o dañi notiɓe o mbiɗen ko joni génération de conquérant notement mo wadde beele cikkuɗa génération de conquérant notiɓe mo ɓe e wawen duudu wadde en saliɓe arde ɓe wawa en wawa sa en saliɓe arde ɓe beele usta dole PDS e nder dental ngal duudu wadde en mbaɗa jogui njort PDS authentique ɓe paykoto Amadou Ba mbaɗa jogui nden fayida Aissata Tall Sall mbaɗa jogui fayida fayi koto Amadou Ba eyyi wadde Amadou Ba sa yimi wima wonde omo jogui avantage mawɗo e ɗiɗo élection ngaji payaɗi ko tugunade ko jogui ko eko ari ko tawtudemo ko tene kadi woɗɓe nana gara aɗa andi sa yiyo parti APR mobilisation moɓe mbaɗi ñanden o holko addaniɓe wadde ɗum na heedolde nomi namde holko addaniɓe wadde ɗum wona juma jama kam ɓe jilto ko yiilade dartinde koye mabɓe wurtide yiilade dañde addi doole ɗum ko Amadou Ba kañumen gaddi noddude wonde maire uji e wonnoɓe député ji yaaduɓe e Amadou Ba eɓe poti jogade rencontre kamɓe ɓeɗon ɓe nanguno date mabɓe kamɓe yimɓe Amadou Ba ɓe nanguno date mabɓe ko le 23 ɓeya intercepte gadiri ɗum addani ɓe ga haysude kono beele ɓe dañani yimɓe ɓe dañi koɓe dañanno noddandu Macky Sall ndu ala ko ɓeydi ɓe wiyede hande Macky ne jeeya e mabɓe ne yaada e mabɓe ay noddandu Macky Sall ndu ay wonɓe ɗon ɓe ko ɓen tan woni ɓe noddandu Macky Sall wawi wadde hunde kono ɓe tawaka ɗon ɓe noddandu Macky Sall haydara ala ko wawi nafde ɗumen hande o ala woɓe foɓe jogade Macky kala ko waɗananoɓe hanki koɓe dañano e muɗum hanki ko dañano e mabɓe hanki wonta dañca mabɓe ɓe gonta dañca muɗum soɓe ballima ha o ɓuuri doole suudu sarɗiji on ɓe dañata ɗum ala Macky ɓe ballat ha daña doole suudu sarɗiji walla ko hol yon Macky kañum woni APR woni Macky Abou Macky kañum woni APR hade men andude taw Macky woni APR taw ha ganden APR hol gono o tedde liste muɗum e kala bawɗo wonoyde aɗa andi kam koɓe yahoɓe walla ɓe jahoyta no koɓe yahoɓe kala e mabɓe jaaɗo yaade koye président Macky Sall miijo mum e jaɓɓal mum e résultat ji muɗum ɓe jaade koye président Macky Sall miijo mum e jaɓɓal muɗum e golle ɗe président gollino Macky résultat Sall ji muɗum non président Macky Sall sinno résultat haɗanno yaade o wonanno candidat élection présidentielle sinno ko résultat wonno kono wona résultat haade mo wonde candidat élection présidentielle ɓennuɗo mais wadde cikkuɗa ko ɓe kamɓe soɓe jeehi ala koɓe dañoyta no mbimami wonde ay yimɓe ala koɓe namdi ɗum ma won koɓe dañi de mi wiyatama ala koɓe dañoyta ma won koɓe dañi kono koɓe dañanno ko kam yoɓe gandu so tawi feccama pecce 5 ɓe dañata ko feccere wotere an ɗaminɗa ko Amadou Ba wonata yesso Amadou Ba wonata yesso toujours ɗo gonmi ɗo mi suwa taw yiide taw ko firtat ɗum ene wawi firtade noon kono ha ɗo e ɓeto min ngo jogimi min e hakkillelam ngel tugnade e 34 ɗi o joguino e nder temedere kala élection présidentielle jawtuɗo e ko ari tawtudemo ko e ko jokki yiiloyade ko so tawi rendi e nguɗo laamu moɓe kuccodiri waɗata ko dañi won wodannoɓe Amadou Ba e présidentiel ne waɗa sikki sakka ko Macky Sall wiyani nde wiya Macky wiyani nde jalti haala ɓen natti won toon joni wiyani holɗum e nder présidentiel o won yadnoɓe Amadou Ba e tan kaɗo won yadnoɓe hen jiiɗen ɗumen toon hande o wonde mumen nan ga en parti APR ɗo jibinano ɗo a wino so tawi kuɓeje kelama mbiyama goto fof yo faat patata koye kuɓeje patata koye kono noon hande o mbimami sa joƴƴini inde Amadou Ba e nder 14 région gonɗi e Sénégal a joƴƴini inde Macky Sall inde Amadou Ba wonata dow inde Macky Sall toga hoto tambino hoorema ay Macky Sall ko yimɓeɓe ganci ɗum
wona Abou Gaye makki ko yimɓe ɓe ganci ɗum e finalité muɗum makki yimɓe ɓe ene jinno ɗum yimɓe ɓe ene kormino ɗum kono no waɗiri ɗeɗo gueɗe e ɗiɗo élection ngaji ni addani yimɓe ɓe ancude makki welani ha welani makki ko gancaɗo somo yiɗi foftinde hoore makko yo wubbu yo jirguit kono horo wiyomo tello toka technicien o nana ɓittami gila nanna ɓitta jaama jetti bandaɓe kala en nelɗiɗo wa bandaɓe wastakinaɓe banda debbo biyeteneɗo Mayeta Sarr ɓi Amadou Idi ina hawrele jalɗo sans filo yalla yimomo yafomo harnamo aljanna toka mbayni konngol cakkitol ko adde jetti faade Ali Bari e joom galle mum jaari jellele joom galle mum amnata Amadou Sebanel Sy Sidi Sy mo mbiyat mami Dia ko Dabiya ko conseil men no feewi wonko haali ko mawni e suudu sarɗiji ha ñande wonde toka ma en garte ay ɗiɗo cuuɗi sarɗiji ɓe ɓeɗo yimɓe mi anda ɗo musidɗo woni ay ɓeɗo yimɓe sa tiima e mabɓe a andat assemblée nationale hanki o e assemblée nationale hande o jiida ɗum ko gueɗe kulɓiniɗe no fewi ko gueɗe kawniɗe hol wonoɓe député ji hanki e hande no ɗum wayi hewde ɗeleli e ko nandi hen e gueɗe goɗɗe ni ko gueɗeji kawniɗe ɗo ma en garto no fewi kanko Sidi ko consultant men e jeetan mbatten banggueji ngo wadde jettimo no fewi kono jetti Mamoudou Dia mo Galoya Mamoudou Dia mo Galoya walla Mamoudou Dia ko promoteur immobilier mo ganduɗa ko neɗɗo timmuɗo tedɗo no fewi kanko Mamoudou Dia o yettama o jarnama Bawlamin Kane wondude Alassane Ba beele ndendi agence Dieynaba Diallo e Fat Sy Seya Bayla Dia Thilogne wondude Samba Kane mo jaaba liduɓe gonnoɗo dowlaji denduɗe e Amérique gartuɗo e Dakar Aliou Lima Pete e Moussa Yel Mbaye wondude Hamidou Mbow mo beeli nayde sa welama mbiya Matam en jettiɓe no fewi ko yimɓe yeeɓiyankoɓe meɗen konngol ma cakkitol toka musidɗoɓe heddi ko hojom goto tokara ay oɗo assemblée mo mbiyata ɗo ɗiɗo député ji e député ji surtout oɗo assemblée ɓennuɗo ɗo henno yo Allah dandu ene dancude hono ɗiɗo député ji ɗon ko gonga député ji ngabboji e dow taaɓe député ji ɗofoɓe micro ji député ji guirbotoɓe irnuji waɓe no wonɓe digral lamba ni yo Allah dandu ene ɗiɗo député ji Amadou Diaɗo o moƴƴi ɗiɗo député ji garde ma ko wona ɗum ko Djiby Dieng Allah jarama a jarama tokara a jarama hono Hadja Binta Diallo no mbiruɗen ni mbiyanmo jeyno tokosel ko Diallo bawɗo ko Diallo bawɗo han noon bawɗo eyyi mi haali ɗon sambo ji siraɓe eyyi donc ko rendude makko beelema e rendude dendagal bandiraɓe beelemma e oɗo saaha hande e yafnade bandiraɓe to banggue ɗemgal ngal nde tawno gummiɗen koye rafi eɗen kejjora coftal tigui rigui so wonano ɗum kam hande o a yaltinani widdutuma ko min heɓano yaltinde ala mi kay wetenan ɗo wetunan ɗo len ɗum noon Allah jarama on jarama ha saaha faɗo inchallah a jaama toka Abou Gaye en jetti lewal communication kamɓe kala ɓe jarnama Djiby Dieng to banggue caméra montan ɗum ko Ali Fall Abou Diop e Abou Gaye talata paaɗo so jeeɗo ñaawi